بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam, en garti e yewtere meɗen konngol l'islam waɗetegol ɗo e Pindi TV. eɗen kalanno e jewte meɗen ɓennuɗe ko fati e sarɗiyeji juulu. en kaali hen ko heewi ha en kaali waktuji juuleteɗi ɗi, waktu fo to fuɗɗi e to haaɗi. hande so Allah haaji kaleten koko fati e farillaji juulu e sunnaji muɗum e ɓure muɗum, so heeƴi kalen e gueɗe gañaɗe e juulu e gueɗe bonnoje juulu. nde wonno ine moƴƴi neɗɗo tesko anda juulu ngu juulata ngu holko woni hen farilla. farilla woni gueɗe ɗe ganduɗa goto hen so manki e juulu he, juulu ngu sellani, juulu ngu jaɓetake. sa nani sunnaji juulu woni gueɗe ɗe ganduɗa koye juulu jeeya, kono sa acci juulu ma bonirta noon tan, saabu aɗa wawi heɓɓitade ɗum, aɗa wawi heɓɓitorade ɗum sujud ma en kaaloy hen holno heɓɓitorte. kono taw sa acci ɗum so heewi juulu ma ine bona. farilla noon sa acci ɗum sujud wawa heɓitade ɗum. sa ɓenniti to farilla o fonno heɓitede ɗo, hankkadi ko darde ndeɗon e hoore mum berlotoɗa, ma en kaaloy hen. ko hono noon kadi ene waɗi gueɗe biyeteɗe ɓuure e juulu. ɗen ɓuure woni ɗe ganduɗa sa waɗi ɗum nden juulu ma ɓurata timmude, ɓurata hewde baraji, ɓurata moƴƴude. kono ɗen gueɗe sa acci hen goto juulu ma bonata. te kadi ɓuure juulu sujjantake e sujud qabla salam walla ko nandi hen. ɗum kadi ma en limtude on saaha nanɗo foof wawa accude e haqqille muɗum, saabu yeeso ken haaloyoɓe ko fati e juulu so tawi jiiɓima walla woodi ko neɗɗo yejjiti e darɗe muɗum gadiɗe taw ine e nder juulu he, taw on saaha sen mbi sa acci farilla tan e juulu e darde ma adide, taw an keeɗiɗo aɗa anduno holko woni farillaji juulu. taw so tawi en mbi jejjitɗo sunna goto e sunnaji juulu e nder darde muɗum adire walla darde ɗimmire, taw an aɗa teskino holko woni sunnaji juulu. sen mbi gaccuɗo ɓuural kadi, taw an aɗa andi ko woni ɓuural. ko ɗin noon woni ko jiɗɗen limtude hande so Allah haaji, beele keeɗiɗo foof wawa accude hen haqqille. ko adi foof farillaji juulu, farilla gadiɗo woni anniyade. saɗa juula la budda ganniyoɗa aɗa anniyi tottude farilla tisbar oɗo. so tawi ko tisbar juulata walla so tawi ko takkosan walla ko nandi hen, saabu ko ɗo ɗi ceertata. farilla anniya o noon wona alay saago ma kalama dow ala, a fiɓat ɗum e ɓerde ma tan. hayso ɗemgal ma rewani hen, fiɓa anniyade tottude farilla juulu nguɗo. jarani haalde darɗe ɗe, juulu tisbar darɗe 4 walla darɗe 2 subaka ala, jarani. anniya tan tottude farilla juulu ngu. anniya o noon a sinnodiranmo e habbirango. ko caggal a wurni ha gasi wonande an gorko juulowo gurnowo on sanga ganniyoɗa. farilla ɗimmo woni habbirandu harminirdu. sa nani habbirandu harminirdu woni habbirandu ndu ganduɗa ndun woni ndu neɗɗo ine natira e juulu, woni habbirandu adinu ndu. sa nani habbirandu ndu noon ko konngol wiide Allahu akbar, ngol aɗa natira e juulu, ngol ɗon konngol woni farilla ɗimmo. Allahu akbar noon ne heewi e juulu he,
saɗa nanga e koppi a wiyan noon, saɗa sujjoyi a wiyan noon, saɗa jotto a wiyan noon. Kono noon ɗin gona farilla, ma en kaaloy ko ɗi goni. Ko gadiɗo mo natirta e juulo on tan woni farilla. Hay ɗum ne ko konngol ngol woni farilla o, kono wona suudde juuɗe ma ha tolno noppi ma, walla suudde juuɗe ma ha balaɓe ma ala. Ko cutta ɗon juuɗe ma ɗum ko ɓural ma en kaaloy haala muɗum. Ko konngol ngol tan firti wadde hay sa jippini juuɗe ma a suutani a wi Allahu akbar tan juuɗe ma ine sella. Ko hono noon kadi konngol ngol Allahu akbar ngol woni habbirano harminirɗum ndu. Nde kalata ɗum nde tawma aɗa dari, darnde nde dariɗa beele kala konngol ngol, darnde nde ɗon ko farilla. Wadde so tawi neɗɗo habbiri gila ko adi omo daro, omo joɗino juulu yoni o yiɗi immade o juula, o immi haade makko foccade o habbiri, o fuɗɗi foccade, yo andu o acci farilla e juulu makko sellata. Sabu nde mbiyata Allahu akbar mo aɗa natire e juulu o, tawdema aɗa dari woni daranade konngol ngol, nde ɗon darnde ko farilla. Gaccuɗo ɗum fof juulu mum sellani. Hono noon kadi farilla dewɗo hen o woni janngude fatiha, fatihatul kitab ko farilla. Sa acci ɗum e juulu ma sellani. Delaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haali ɗum e hadis, o wi juulu ala wonande on mo janngani fatiha. Juulu ngu janngaka fatiha ngon juulu sellani. Wadde janngude fatiha o ko farilla. Wadde neɗɗo fof ina foti wadde feere kam ha ɗiggina fatiha o kam. Ko welsidi fof fatiha yo taw aɗa yanana kam ne ɗiggi. Sa anda sene ɗiggi walla ɗiggani, sa yananaka hay saɗa sikkiti ya mo ganduɗa aɗa andi ine wawi fatiha heɗono ma jangga fatiha o ha timma, hawo wima ko ni. So tawi wonko o fewnitantama hen o fewnitanma, so fewnitanima hankkadi ha a wawi a yananama kam fatiha ma ine ɗiggi. Taw wona aɗa juula tan aɗa jangga, surtout noon e rewɓe. Nde wonno rewɓe sene jangga suuɗat, a yejji juulowo duuɓi 40 ine juula ine jangga fatiha taw sellani, taw no janggitani o sikkata ko noon. Taw ala nanowo omo jangga ha fewnitamo, nde wonno ko dande less o janggata. Ɗum waɗi kala nanɗo ɗum ɗo yo dar almudo walla mo yanana ine wawi fatiha, on heɗonomo o jangga fatiha hersinaki. Hersini ko julde, aɗa rewa Allah ha koota janggo, kawroya e Allah e janggo, o wima ko juulanɗa ko haydara hen fewani. Ɗum ɗon ɓuuri hersinade. Wadde fatiha ko farilla e farillaji juulo. Hono noon kadi saɗa jangga fatiha o, daranade fatiha o ko jangata fatiha o tawdema aɗa dari aɗa jangga ɗum, darde nde ɗon ko farilla. Ko hono noon kadi jaggugol e koppi woni ruku ko farilla. Ko poccotoɗa ko ƴetta juuɗe ma jagga e koppi ma, turoɗa jagga e koppi ma, taw wona aɗa turi ha ɓurti, wona kadi aɗa turgol magol ine manki timmude. So tawi a jaggi e koppi, so foti so feewi, so neɗɗo yuppino ndiyam e hakkude keesi ma, wodan ko rufiri yeeso, woda ko rufiri caggal. Firti wadde keesi maki foccoto ha pota. Woɓɓe kadi ine ɓurtina ine jaaha ha less. Hono noon kadi immitade e koppi ha poccoɗa, ɗum kadi ko farilla. Sa jaggi e koppi ko gimmitoɗa ha poccoɗa, daroɗa poccoɗa loy, ɗum ɗon ko farilla. Nde puɗɗoɗa sujjoyde, yimɓe hewɓe noon ne gacca ɗo farilla saabu welsinade. Soɓe jaggi e koppi, soɓe tukkitima haɗe ɓe tukkitade haɓe pocco, haɓe darto, tawata ɓe cujjoyi. Ɗum woni juulu tokoro mukor. Ɗum ɗon sellata, jomum yo andu acci farilla e juulu muɗum he. A jaggi e koppi, aɗa tukkito, gila a tukkitaki ha pucciɗa ha dartiɗa tan cujjoya, andu acci farilla. Saabu ko tukkitoɗa e koppi ko ha poccoɗa dartoɗa, hono no darinoɗa adan haɗema jaggoyde e koppi, nde janggata fatiha no darinoɗa ni, koma duttoɗa ha daroɗa noon nde puɗɗoɗa sujjoyde. Darde nde ɗon tukkitaɗe e koppi ha daroɗa poccoɗa, ɗum ɗon ko farilla. Gaccuɗo ɗum foof yo andu acci farilla. Ko hono noon kadi sujjoyde ko farilla. Sujjoyde sa nani ɗum ko tiine ma nde ko memata leydi ko ɗum woni farilla e sujud. Wa amma newe juuɗe ma kañum e koppi ma e ndagam meji koyɗe ma, pele ma, ɗum ɗon ma en kaaloy holko woni. Ma en kaaloy ɗum koye sunnaji jeeya. Kono noon ko cujjata tiine ma nde e hinere nde, tiine nde e hinere nde mema e leydi no feewi, ɗum ɗon woni farilla e sujud. Ko hono noon kadi sa sujji, immitade e sujud ha jottoɗa ha pota,
ɗum ɗon ko farilla eyyi kala cujjuɗo ne imbiti e sujud jottaki ha foti tan yeehi sujjoyi sujud ɗimmo yo andu o acci farilla e juulu makko eyyi ngun juulu sellata wadde sujjoyde ko farilla imbitade e sujud ha jottoɗa nde puɗɗoɗa sujjoyde sujud ɗimmo ko gimmiɗa ɗon ko jottiɗa ɗum ɗon ko farilla hono noon kadi ina jeeya e farillaji juulu fodde ko wiyete itidal woni fodde sa nani fodde sa darima daroɗa ha pota net sa jaggi e koppi pota ko mbinoɗen ko keeci ma focco koppi ma ɗi pocca ɗum taw wona aɗa hoofi koppi ma seeɗa no yoga e yimɓe hamɓe sene juula no mbaɗateni poccoɗa caggal koppi ma ɗi jalta eyyi wonande on mo ganduɗa terɗe mum ina jaɓa eyyi so wona taw ko gantu kala ko woni gantu noon ala base wo amma so tawi aɗa wawi a foccoto ha pota keesi maki foto no feewi taw a tukko yakkede ha ɓurti fodde nde ɗon ko farilla e farillaji juulu jeeya ko hono noon kadi hoɓidade eyyi woɓɓe mbiya heɓidade eyyi woni ɗumanina to koye farillaji juulu jeeya ko woni ɗum sa sujji ndeeƴa ha terɗe ma ɗe foof garda ha poto loy nde puɗɗoɗa immitade eyyi ko ndeeƴata ɗon ko ɗum ɗon ko farilla sa jaggi e koppi kadi taw wona aɗa jaggi e koppi haade ma yettade e jaggude e koppi tawa immitima sa waɗi noon andu acci farilla saabu sa jaggi e koppi ko ndeeƴata ɗon ko fodde hay soko seconde uji ɗiɗi ha terɗe ma ɗe foof garda ndeeƴa ɗum ɗon ko farilla ɗum woni heɓidade e juulu eyyi sa sujji kadi mbaɗa noon ha terɗe ma ɗe foof ndeeƴa pota puɗɗoɗa immitade ɗum ɗon ko farilla e farillaji juulu ko hono noon kadi rewodirde farillaji ɗi no ndewodiriri ni sa habbiri ndewna hen fatiha sa gayni fatiha o a jangi ko jangata e simore jagga e koppi sa gayni tukkitoɗa sa gayni cujja no rewodiriri ni rewodirirde ɗum hono ni ko farilla eyyi sa habbiri a jaggi e koppi gadoriɗa jaggude koppi nde woni gimmitiɗa puɗɗiɗa janggude fatiha andu acci farilla e juulu ma juulu ngu sellata eyyi no reggodiriri ni no jiiruɗa nde reggodiri ne waɗiri ni reggodiriri ɗum hono ni ko farilla e juulu eyyi ko hono noon kadi selminago wiide assalamu aleykum konngol ngol calminirtagol ngol ɗon ko farilla e farillaji juulu eyyi taw wona ko nawata hoore ma nde ɗum ma en kaaloy ɗum koye ɓuure juulu jeeya ma en kaaloy ɗum ko nawata hoore ma banggue ñaamo kono ko konngol ngol aɗa yaltira juulu ngol wiide assalamu aleykum ngol konngol ko farilla e farillaji juulu hono noon farilla cakkitiɗo woni jooɗanade konngol ngol eyyi nde cilmintade nde mbiyata assalamu aleykum nde ko tawatama aɗa jooɗi ko jonde nde jooɗotoɗa ha kokkira konngol ngol nden jonde ko farilla wadde neɗɗo juulannoɗo ina heppi gaynude ina selmina assalamu haade makko gaynude aleykum taw o haftima o yaadi hen yo andu juulu makko sellani saabu o acci farilla e farillaji juulu nde wonno konngol ngol jooɗanade konngol ngol ko farilla e farillaji juulu eyyi ko ɗeɗo gueɗe goni farillaji juulu eyyi ɗeɗo gueɗe ɗe limtuɗen ɗo ɗe kala ko neɗɗo acci hen yo andu o acci farilla e farillaji juulu makko so tawi o yaraka to ganduɗa omo wawi heɓitade ɗum haw silmini haw yeehi yo andu juulu makko sellani juulu ngu boni wa amma sunnaji juulu sunnaji ɗi sunna gadiɗo o wonande gorko juulo woni wurnago eyyi wurnago ngo gurnata sa fa e natande juulu ngu ngon wurnago ko sunna e sunnaji juulu eyyi woni wurnago noon ko allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salat hayya ala alfalah qad qamati salatu allahu akbar la ilaha illa allah ko ni woni wurnago eyyi sa welama noon qad qamati salatu kala ɗum laabi ɗiɗi eyyi woɓɓe ne kala ɗum laabi ɗiɗi kono noon haalde lawol gotol ngol ɓuuri lollude e mazhab imam malik wurnago ngoɗo ko sunna e sunnaji juulu ko hono noon kadi simore janggude simore caggal fatiha a jangi fatiha ha gayni simore ne jangata caggal fatiha nde ko sunna e sunnaji juulu
hono noon kadi daranade simore nde saɗa janga simore nde ko tawatama aɗa dari ko ha janga simore nde andu darde ndeɗon kadi ko sunna e sunnaji juulu ko hono noon kadi juulowo tisibar ko jangata dande less e darɗe makko nayyi walla juulowo takkosan ko jangata dande less e darɗe makko nayyi nde jangude less ndeɗon woni sudde jangde nde ɗum ɗon ko sunna e sunnaji juulu kala gaccuɗo ɗum yo andu acci sunna e sunnaji juulu ko hono noon kadi jangude dande dow wonande subaka e gueƴe darɗe ɗiɗi gadiɗe e gueƴe ɗe walla darɗe ɗiɗi subaka ɗe walla darɗe ɗiɗi gadiɗe e futuro ko jangete dande dow ko ɗum ɗon ko sunna e sunnaji juulu ko hono noon kadi konngol wiide sami allahu liman hamida so tawi aɗa immito e ruku ma woni jaggugol e koppi saɗa immito hen ko jaadinta hen konngol sami allahu liman hamidahu ngol ɗon konngol ko sunna e sunnaji juulu eyyi ɗum sami allahu liman hamidahu firti Allah nani on jettuɗomo o ko hono noon kadi en mbino kabbirandu adindu woni harminirdu ndu neɗɗo ina natire juulu ngun habbirandu ko farilla hankadi kala kabbirali keddiɗi gonɗi e nder juulu saɗa jagga e koppi ko mbiyata allahu akbar ko sa immitima saɗa sujjoyi ko mbiyata allahu akbar saɗa jotto ko mbiyata allahu akbar ɗin kabbirali foof koɗi sunna ko hono noon kadi jangude wiide attahiyatu lillahi woni tasahhud tahiyatu lillahi zakiyatu lillahi no gandirɗen ni jangude ɗum ko sunna e nder sunnaji juulu woni gila e gadiɗo o wonande juulu ɗi wangu darɗe nayyi wayno juulu gueƴe walla tisbar walla takkosan walla futuro kadi dar sa heeɓi darɗe ɗiɗi ko jottoɗa ɗon aɗa janga tahiyatu lillahi ko konngol tahiyatu lillahi o ko kalta ɗon ko sunna ko hono noon kadi ko joɗontoɗa ɗum ko jonde ɗe joɗotoɗa ha janga ɗum ɗe jonde ndeɗon kadi ko sunna e sunnaji juulu ko ɗo noon ardinde fatiha aɗani en mbino rewodirde hakkude habbiradu harminurdu nde wona hen fatiha jagga e koppi gimmitoɗa rewodirde farillaji hono ni ko farilla sa acci ɗum acci farilla kono noon hakkude fatiha e simore nde adorade fatiha puɗɗoɗa rewnude hen simore ɗum ɗon ko sunna sa addirima jangude simore a habbiri a jangi simore ha gasi janguɗa fatiha wiyatake acci farilla ala gaccuɗa ko sunna adorade jangude fatiha o nde fuɗɗo rewnude hen simore nde ɗum ɗon ko sunna ko hono noon kadi wonande neɗɗo juulannoɗo goto juulowo caggal almami almami kañum goto sene juula walla neɗɗo goto juulowo walla almami mazhab imam malik ko salmina woto o salminta assalamu aleykum wona wara hoorne banggue ñaamo gasi kono noon an juulanoɗo caggal almami sa salmini assalamu aleykum banggue ñaamo aɗa salmina ɗimmol yeeso ma ganniɗa hen ruttude almami salminago ngoɗon salminago ko sunna e sunnaji juulu hayso tawi almami to heedma ɗo wona yeeso ma heedi sappe o an keɗɗa ko banggue ñaamo almami ne heedma banggue nano to haɗata ko yeeso ma ɗo tan dutto calminta wona aɗa darto almami woni to ala ko yeeso ma tan potata caggal a salmini assalamu aleykum lawo gotol banggue ñaamo a ruttoto yeeso ma mbiya assalamu aleykum e ganduɗa hen ruttude salminago almami so tawi won keɗɗo banggue ma nano kuccita toon kadi mbiya assalamu aleykum so tawi won keɗɗo banggue nano kuccita toon mbiya assalamu aleykum ɗiɗo calminaɗi ɗiɗi caggal salminago aɗa yaltire juulugo en mbino ko farilla ɗimmogo ko sunna tataɓo go wonde neɗɗo gonɗo caggal almami ko sunna ɗum woni salminago ɗimmiwo e tataɓiwo hono noon kadi saɗa salmina wiide assalamu aleykum dow ko sunna e sunnaji juulu konngol ngol ko sunna haalde ngol dow dande dow ko sunna e sunnaji juulu woni sa nani ɗum noon wona calminaɗi ɗiɗi keddiɗi ala ko salminago harminur no mbiyatno salminago ngu aɗa yaltire juulu woni farilla ndu ngun salminago haalde ndu dow dande ɗo mbiya assalamu aleykum ɗum ɗon woni farilla woni sunna e sunnaji juulu kono calminaɗi keddiɗi ɗum haysa salmini ɗum dande less ala basi ko hono noon kadi sa tahiyima tahiyatu lillahi zakiyatu lillahi ɗayibat salawat lillahi ha to mayirtoto julde e nelaɗo ɗon ko juulata ɗon enen allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallit ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin
kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majid ko julata ɗo e nelaɗo walla soko salatul fatiha mbaɗɗa walla soko façon mo mbawɗa wadde foof andu julde e nelaɗo ngo julata ɗon e nelaɗo go ko sunna e sunnaji juulu jeeya eyyi ko hono noon kadi jooɗade e ɗum wiyannomi en mbino sujjugol sujjirde tiinde mum ko farilla e farillaji juuli kañum e hinere e sujjude tiinde nde ko farilla ko hono noon kadi ko cujjata sa sujji hinere ma nde ko memata leydi en dagammeji e newe ma ko memata leydi ko hono noon kadi koppi ma ɗi ko memata leydi e dagammeji pele koyɗe ma ko memata leydi hono no gandirɗen ni ɗeɗo gueɗe ko sunna sa acci hen goto a sujjiri tiinde ma nde tan andu a sujji a timmini farillo kono noon a acci sunna gueɗe keddiɗe ko sunna eyyi hono noon kadi neɗɗo goto juulatnoɗo walla almami to juulatɗo yimɓe ne birto hedde ɗon ƴettude ko wiyete suurade o waɗa yeeso makko ɗum ɗon ko sunna e sunnaji juulu jeeya taw wona aɗa acciri noon tan yimɓe ne ndewa yeeso ma ala wodon ko mbaɗɗa yeeso ma ladari ine haala ko ɓuuri famɗude hen ɓuttidgol ngol yo taw foti hono gawal ni almami sene hutbina sawru ndu o jogoto ndu yo taw ɓuttiɗiri noon ko juuti ko yo taw timmi zira woni hakkude ɗo semde ma nde e yo taw foti ni te kadi yo won ko laaɓi wona hunde tabinde e hunde nde ganduɗa yahata taw wona hunde ko wuuri joƴƴina ɗon aɗa juula puɗɗa julde yaaha eyyi walla ko nandi hen yo won ko tabide yo won kadi ko laaɓi woɓɓe ƴetta paɗe muɗum mbaɗa yeeso mum yo taw noon paɗe ɗe ne laaɓi ngala soɓe eyyi ko cuurataɗa ɗon ko almami noon waɗata ɗum an gonɗo caggal almami so neɗɗo rewi yeeso ma ni kadi ala base eyyi ɗum noon sa nani ɗum kadi hay juulannoɗo e jama walla to wawi wonde foof ko hakkude to juulataɗo ha sappe gonɗo yeeso ma o mbiyeɗa kono wona tan noon tan ha to ɓalal ngal haaɗi to ala ko hakkude to juulata ha to cujjata won wiɓe ni to cujjata ɗo ko ɗon haaɗi wiyama ala ko sappewol ɗimmol wongol yeeso ma ngol ko hakkude ɗon eyyi kono so tawi aɗa ɓalli ɓalal ngal neɗɗo rewata ɗon ɗum ala base ɗeɗo gueɗe goni sunnaji juulu en kaali farillaji en kaali sunnaji wayno waktu o ko joguinoɗen e hojomaji timmi en kaɗan ɗo inchallah ha darsu meɗen garoyow sen garti kaalen ɓuure juulu hono noon kadi kaalen ko aña e juulu kaalen kadi so Allah haaji gueɗe bonnoje juulu inchallah eyyi wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh